abudu boñi jimbon baruɓi jara deede albarka aynaɓe fere ɓen sikkodirani e sare boɗɗi aynaɓe wono so sako manga ɓen ko dendiraɓe rendaɓe gurdam aduna e joom suudu muɗum nene juma so reedu so moussa manga deede e joom suudu muɗum o hono ba kadiatu guro mala bakary so e joom suudu muɗum hono dem hawa debbo cala boɗo kumanaka waɗi way hono so kumalo du babo caya kerejo mo nayi jiɗi gawri añani beltoɗa e joom suudu muɗum ba kadiatu guro mala e jinnaɓe galle perejo ɓe hono Dieynaba Abdou Boñi jibbon o woni jeewo amen mo wona jeewo yaare o jeew fulɓe jeewal jarga mawno siftorde mo ñamani ɓeeri cannaraji biɗoɗo so nene sigo ɓi Aliou Abdou ñande dirma aynako so gañaɗo kanda ñande saare guɓu jeeme baɗajo ko weltare ma mboɗeri jono mboɗeri fela belde ɗi musiɓe awde sabbore gatamare wallahi weltinama gorko fulla mo jasani mamate so weltare ma on ko lembel du jara deede ñande wuuro bonji goole e bandiraɓe wallahi weeli aduna ko wawde e wonde e wadde malal dadi bari ɗo banno aduna ko ñalade galle du gaynako ko ɗon mbaynodirten e kaset mbo wona kaset luumo ɗon mbaynodirten e kaset mbo wona yana majjo face à face hakkude ma e bambaɓe yumma e baba perejo joom ñale tanur jammaji e wuuro bonji golede e an nani fiyo malal dadi bari ɗo ɓuuri e saare wuuro français mboɗeri jono mboɗeri fela ɓenne jimo suɓe awdi sabbure ngal pullo baban teli baban dadi togara mamum ɗon tawnomi bari guelel biray gaynako pullo suɓɓiɗe korlal juuɗo saari faaji dande gorko pullo mo jalede kiɗi ndewana e salla goto ayi galle du caya jawdi hatta mayde yontede hatta mayde jogade dowla e saaha hakkude sukaɓe suudu baba hatta mayde so tawi ɗe gueɗel kala no mayde so bari guelel biray bari ɗanotako ayi pittowo ɗanima yadani e gacce ñama kalaɓe ɓiɓe ñagotoɓe pittowo ɗanima yadani e gacce bandumen ɗacci billoji ɗi dow rokkoɓe dokka haɗoɓene kala galle du gaynago albarka wiyede ko pullo tawi ko pullo gorko pere albarka nayi albarka ɗi gueɗi tawraɗi yumma e baba galle du babo caya perejo joom ñale tanur albarka perejo waɗɗo fulɓe kolo tello jigaji keɓe botari perejo jooɗo bato jooɗo perejo immo bato o waɗa cereri fullo mbi du caya e bete caya e bobel caya so ko ɗo min mbandirta ma e kase mo wona kasiranaɓejo e so du babo caya guiɗo ane bandiraɓe rendaɓe gurdam aduna ɓe yiiɗi o fof weltinama so kasero tawi may jam jarga ɓi jeefulɓe welto du babo caya a wona roni wayni a wona lomti bonni du babo caya hewɓe ɗaccirama galleji bonni perejo walla ko ɗaccirɗa ko bonani jungo ma pullo baban galle gaynako e bandiraɓe ko ɗo min mbaynoto caya du caya gorko perejo belɗo yidaguno ɓiɓɓe fulɓe o bandiraɓe ilalliga marla tan okke sen jiiɗi ko jomiraɗo joom bawɗo o weela Abdou Boñi jimbon baruɓi jara deede albarka aynaɓe fere ɓen sikkodirani e sare boɗɗi aynaɓe